nde hawrinde e ngol watagol Paul Biya waɗi e nde nokkure noddirtende Palais des Verts Paul Biya nde kanko Paul Biya mo ɓammi konngol mo holliti omo andani tiɗallaji gooluɗi omo andi golleji mawɗi e ɗaminare nde ɓiɓɓe Cameroun jogui e makko omo heyɗintina aadi e pellital jokkude waɗude kala bawɗe makko yalla leydi Cameroun ana yaara yeeso e majjum Paul Biya noddi kala tawde e mom fande ɓamtare laato e wi makko ko haɓɓodi e suɓogoji ɗi ƴaɓɓiki handen nangodiral ɓiɓɓe leydi ndi fof woni ko hani wona ceerafo na bonnude nokkuje e kongi gaddoji fitna mecciteren nde jonde hannden caggal nde nuygal sere Cameroun andini nogay e jeɗɗi lewru ƴaɓɓino ndu Paul Biya heeɓi kaw e suɓogoji hoore wako gaɗɗe 12 ndu jaabuji ɗi lundiɗo laamu Issa Ciroma Bakary sali e wi o lundiɗo kanko woni keɓuɗo kaw ɗum saabiki maajireji e ley ngalluji kewɗe Cameroun ɗi e mum e wi jeyde Reuters civil en 40 ɗe jettono mbarama hewɓe nanggama jawle kewɗe ɗum boni